Nyande, le 28 juillet 2023, tchagal lancement officiel de la semaine culturelle islamique mon Samsul Houda, Waditon et centre culturel mon Matam. Samedi, le 29 juillet 2023, kunjillu jokere endam ndebi pini subaka on samedi be njabani ko nokku en wiye kanel galle cierno alpha 1 jabbi mijongo yadi e mabbe e odo semaine culturelle islamique baddo e der region mo matam tawadi dum ko Samsul Houda e gardogol cierno Mohamedou Saydou Ka tiagal ndebe ngayni yewtide e kilifa o ndebe njalti ko e on saha cierno Mohamedou Saydou Ka bami kongol e alhamdulillah rabbil alamin wa do ko ngalanda horema ko biete ko kanel ngal do galle ba alfa ngal ko galle alfa Oumar Thierno Bayla sa fuddo l'islam non ado wi ado ya lapul to ko din sa fuddo rimo do fuddo no podda fuddorade min hanki tawde ko golle wonno hande min biya min jaha min badi jillu mi fuddo mi tawde kanel ala e programme he wadde wad activite o wi ko yo kanel fuddo rat bangal jillugo min bi yo kanel fuddo bangal jillugo no do won dabal kanel min gal salmini mi tawi do cielo men khalifa meden cielo Oumar wa salmini on bismim en teddini en hokki en gananda horma tan feewi ha mbawen habondirde makko o juuni men o weltini men kadu wi en ya Allah sembit so yi en ben makko na deegi no suuti mi wode yettere Allah e gandi ko ngolle doum ko en sel men gondi alhamdulillah rabbil alamin juuldu si mbiyama juuldu hay goto woppaka tiagal hay goto riwtetaaki kala juuldu kala yi l'islam ko l'islam he jiya kala ko golda do golla taw tan worondirani e ko l'islam yamir ko taw tan worondirani e ko l'islam yir ko bamtata ko dum ko hen jiya ko l'islam jiya kamben ko be juuldu nani noddaamu juuldu e nani juuldu ni jidi gummi kamben be dadi be gummi be galde hen fodde mabbe galde hen darno mabbe galde hen miijoji mabbe galde hen ballal mabbe kulum aldibi dum kam ko hen be jeya ha ci fiama ciobir kam gilo fulu fulu Samsu Houda kam fududi halta yara fande Cierno Mohamedou Saydou Ka ndi libi I kongol mudum ngam famminde bandiraabe e jogade welema mawdo no mawdo o jabburi dumen ko e on saha bala gawlo yetti kongol ngam kanyum ni tientinde ko yehete ko fof ko gorum diine e aada ko kanyum yada mbami halan don ko nangi l'islam so nangi fudi a hebi 10h wala midi peleli tar birna hadum kadi cierna gale gandal en jabi lewan kagal wonde lawan kagal ko wonde karasira wonde lawan kagal ko wonde gi ko gongirante wonde lawan kagal anani je ko andude haajumum wonde lawan kagal ko rende deftere Allah de neddo so tawi a wiyama furanke tan ari e ardi dum tay Cheikh Oumar no hebi fiyande dine o inniri hore makko Cheikh Oumarul Futiw gedde yuyu halwar yu e odo cierno momo lamin non ko furanke kadi ko torodo kadi ko bi jibinano furanke kadi o jangi koy fura o neyi koy furo jibina ko fura kadi gor fo ne andi dudal nana galle bammo ko no dudal wonir do ni garde do ni galle cieru seedu doro gaysi ndoro mari Ousmane do non en ngari galle almami kanil almami bumba cierno molle cilon woni do en ngari galle alfa Oumar cierno bayla tafsir ibrahim mamadou piran abdullah paris wadias galle prombojo wan men bumba Alpha Oumar Thierno Bayla tafsir Ibrahim Mar Kuro Fatoum Toumane hamme par Biran Moussa Diana Fenar Djadjam Jamala woni anya wuro sire Alpha Oumar Thierno Bayla tafsir Ibrahim Mar Amour Diouf Dramani Lamine Chele Bela Dias Gelle Brombodjo o tani ko werno hade wada hulbine sous de bala gawlo gayni kongol mun koy on saha Amadou Thioberi Ba on nene beedi hen yende Cierno Mamadou Lamine Thierno Saydi ko no wi ni miijongo addingo so wiyama nangé pewal woni Samsul Houda tiagal Allah en la dum so wonako huli nangé ala ko nangé huli wonna kene fe fo ma nangé fudde tawé hen dum den ko labbo dikko pullo sam bamba demba jellengere fudde ne fudde gaynaka nay ene fo ken julbe en taw dum don fina tawa men e kadi mamiraabe amen ko hirjinnanobe sabo nyalaade Cheikh Oumar Foutiou de fo wambaabe ene tawa hen awul be ene tawa hen wadde non gal do jabbal ko relanti nyalaade bennunode kala mo yiyano hanke yiya hande eden gandi ene fof ko njaaden ko jamano mbaabe sembinde diine o njaaden sulsajo ko Amadou Thioberi dum do woni humbo wa beydude hen boytani mun ndebe ngummi don be jabani wuro wendu bosiyabe ngam tawde ton Cheikhno Alassane Moussa Dia nde jabbi mijongo welti sembinibe wiibe ko suudi e ko feñi ko enen njaadi e odo semaine culturelle mo Samsul Houda wadata e region mo Matam koy on saha
be ngummi don ngam yabande nokku en wiye wuro sidi tawde don cierno Umar Sall onne hono ko hala ko e gure bennude de ko hono dum hala don nde tawno kala montruji moji ndendi er kanyum ne weltima e dujjal ngal e ko teddinira ko holliri nyande e guddugol semeno tone matam so Allah lamdo o newni hay so wona jati mun ma besngi mun yeton kono kadi hadde dum fof ene wodi conference mawdo badawot nyande chapantati lewru juillet 2023 don e ciloñ taw wadata dum ko professeur Mamadou Youri Sall e dendangal bandirabe bossoya ma tawtore e wadbe ummotobe e nokkuji kala ha tengti ko representaji arc ma tawtore odon conference